ñoni e fere goma moloti nenye bayaduma dulare ñoni e fere goma moloti nenye bayaduma dulare ñoni e fere goma moloti nenye bayaduma en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗe yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feñe windere feñjay ɓatake bindaɗo mawde nogase jeegom mboy hitande ujunnaje nogase goo ɓatake men ko fate banggue yewtere juɓɓudi gurdam aduna beele enen kala gonen e laabi peewal enen kala en dendi en juule annabi men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallam nde tawno allah subhanahu wa taala wi en oɗo henna annabi sallllahu alayhi wa sallam ko darogal wonande mon ñemtinemo ñembemo hayso tawi woni o mbawa ñemtinde kala etuɗe ñemtinde hen ko oɗon ndentoro gurdam moɗon jinnaɓe men ɓe parnortoɗen rokkuɓe en needi dokki en pinal ɓenne kadi ko daroɗe wonande men mawɓe men ɓennuɓe ko yeruji wonande en nde tawno histoire ko hunde mawde e nder neɗɗo so yeehi ha ronki andude histoire mum o majjat so majji o wontata comme no kullel ni ɗum reeɓi noon ha ganduɗa neɗɗo jiɗɗo wonde lamɗo leydi fotani wonde lamɗo leydi mo ala histoire leydi walla mo anda histoire leydi nde tawno so en duttima e deftere Allah subhanahu wa taala nde fuɗɗori ko suratul baqara eɗen gandi fatiha ko histoire adi annabi sallallahu alayhi wa sallam ko histoire mawɗo suratul baqara ko histoire mawɗo woni ɗon sa ƴeewi cimoje gonɗe e qur'an ɗe kala koɗe histoire kanje gadi diine l'islam ko ɓuuren hewde nde firti ko histoire ko hunde nde ganduɗa sa ruttima e mum ene hokkuma pellital e cuusal e ferandema lawol ngam faade e ɓamtare ɗum waɗi noon neɗɗo pop yo jaab andude histoire sa ruttima seeɗa sa ronki andude hoorema rutto hankima seeɗa ɗum woni noon hande leyɗele men ɗe ha tenti ko wayno leydi Sénégal ɗo jaraten hande ɗo leydi Mali ɗo yarata hande ɗo leydi Mauritanie ɗo yarata hande ɗo leydi Gambie ɗo yarata hande ɗo leydi Guinée ɗo yarata hande ɗo so yiɗi yitade hoore mum yo rutto e hanki mum sa ruttima e hankima tan saɗa arta seeɗa ma ƴeew holɗo dañƴa celol ha dañƴa perguitte walla ha donkuɗa yitade hoore maɗa firtigol so tawi a yeewe bolol a majji a ronki andude lawol ruttoɗo laabi ɗi celi ɗo ƴeewa
hol laawol ngol poɗɗa rewde nde tawno celini keewi ndeke firti hannde ko enen kala en goppi laawol en ndewe celi ɗin celi noon ɗi gadde men calti goɗɗi jibinanen caɗele rendo hannde ha enen kala kulɗen goto kala huuli goɗɗo o ɓiɗɗo hula bamum baaba hula ɓiyum yumma hula ɓiɗɗo ɓiɗɗo hula yumma mawniraɗo e miñiraɗo kulodira resodirɓe ɗiɗo hakkude debbo e gorko kulodira saabu goto pop ne hula wiide goɗɗo o woto goɗɗo mettinde walla watta addude caɗele ha ganduɗa hannde enen kala en kulodiri kala hen ma hulodirani wontete ko jenni e ƴettoje e malli e kareli jibina kadi fitinaji ɗum woni hannde rendo weeyo ngo gonɗen ngo so tawi en jettima ɗo en duttima seeɗa hanki men ɗo mawɗo joguino konngol ɗo mawɗo hutortono haqqille wona to banggue doole hutorto ko haqqille mo Allah yamiri mo Allah haaldi o ndeke perguitte kewata so tawi en garti seeɗa eɗen gandi Allah subhanahu wa taala yamiri annabi men sallllahu alayhi wa sallam kala ñande aljuma actualité ji guuraɗi ɗi so tawi jiyaɓe am ɓe gari e nder juulirde am ɗo jiyaɓe Allah ɓe so ɓe gari e suudu Allah ndu an jiyaɗo Allah kalfinaɗo suudu Allah ndu sa darima aɗa hutbina ay haalanɓe actualité guuraɗo haalanɓe actualité guuraɗo gaddanaɓe histoire hanki ɗeɓɗo nandude e gonka hande beele gartira haqqillaji e mbadi peewal eggina haqqillaji ɗo goni hande ɗo nawta haqqillaji e mbadi peewal ɗum hande kala almami julnowo ene foti jogade o ngal pinal e ngal haqqilantagal gandal mum e miijo mum ene foti hokkude ɗum hande actualité jahowo ko needi gasi ɗo neɗɗo jotto e plateau télévision ene ƴatto aduna kala ne heeɗi ene haala konnguɗi gaddoji fitina kaɗanoji aduna kala ne heeɗi ene haala gueɗe jaltuɗe aada jaltuɗe diine neɗɗo ne ha saabu so tawi a woni diine l'islamiyanke woto fat ha diine o meme saabu ka khalifa diine ka khalifa aada saabu diine o e aada o jadata aada o woni needima ndi tawruɗa tane mamma en no nehertoɗa no ɓornotoɗa no ñamirta no jarirta no leldorɗa no pinirta e nder social rendo min no wayi ka aadayanke diine o ari hebbitini hokkuma annora beele ganda aɗa jogui tagɗo o wonko yiɗi wonko sali adama o ne wonko yiɗi wonko sali ɗen gueɗe ɗiɗi saɗa ndendeno ɗo o mara culture mo yaada e jamanu jomum wasa ɗaccede ha rendin ya culture aji ɗiɗi ɗi jiidani e culture aji mum o majja woni joni no commissaire yeru mi salta ɗo seeɗa tan mi hokka yeru ko wayno nawa joom suudu ma e leyɗele ɗe gona leyɗele julɓe walla ni leyɗele julɓe hokka yeru jibina toon ɓiye ɓiɗɗo aɗa jogui culture ma mo tawruɗa adama mo tawruɗa jinnaɓe ma aɗa jogui diine ma ɓen ɓe tawɗa ɓe aɓe jogui diine mabɓe aɓe jogui aada mabɓe kanko suka o jiiɗa yo mar diine ma e aada ma taw kadi o fijjata koye joguiɓe to diine men e aada mumen ayi wayata kono hakkude o woni koye hakkude décision mo ganduɗa ɗeɓɗo anade beele o waɗa adapté ɗiɗɗi kala wonande makko caɗele beele ɗiɗɗi kala lowo e makko wona caɗele wona tan poltiɗo hot poltoɗo foltoto komo occident o ɗum woni hande enen kala en goni wostaɓe ndeke firti an almami hande sa darima e minbar ma sa darima hande e minbar aɗa hutbina jantono yimɓeɓe actualité artir ɓerɗe artir haqqillaji ɗi saabu hande sukaɓe hewɓe jahat cuuɗi juulirɗi mawɓe jahat wonannoɓe téléji ne kaalaɓe garat soɓe gari ɗo alami haali a haali alami haali journaliste helɓino wiya o yo haal ala helɓinde o wiide o yo haal yimɓe kala ko nur koɓe heeɗiɓe ko an goto jogui konngol hay goto posatama question saabu ko interdit hay ɗojjude ɗo hutba o yahata ɗo
ko interdit hay ɓolsitade ko interdit neɗɗo goɗɗo haala mbiyamo sukko ko an almami o goto jogui droit haalde Allah rokkima on pouvoir ten rokkani ɗum hay chef de l'état sene haala so haali ha ɓooyi journaliste ne jogui droit wiidemo adda question lomba ɗon o jaabo kono an almami o ɗo darde aɗa huɗbina ɗo Allah rokkima kala pouvoir teni kadi pouvoir o ɓennat ɗo kalata ɗo ko an tan haalata pap ko nur hay goto ha goɗɗo haalata ndeke firti ko aɗa jogui valeur aɗa jogui doole aɗa jogui sembe ɗo garde corps ala ɗo fetel ala ɗo jaasi ala ɗo mbokko ala ɗo heletake ɗo fiyetake ɗo lacrymogène ala ɗo garnat ala moni kala nana jooɗi ne jeeyi ɗo aɗa jogui droit fodde wawde ñihlude haqqille ma o ha guitta tooke corta ko woni e ɓerɗe haqqillaji lowa hen mbadi gondi ɗo hen hanti namdima pinal e katantagal e karallagal e gandal wonande almameɓe ko hunde mawde saabu so en mbi khalifaɓe diine khalifaɓe aada ko khalifaɓe diine ɓe goni khalifaɓe aada saabu koɓe aadiyankoɓe ɓe guuri koye dinguire men ɓe mawni koye dinguire men ɓe mawni koye tufɗe men ɓe mawni koye kolaɗe men ɓe mbaɗi pijirloji men ɓe mawni koye men ɓe kalata ko ɗemɗe men ɓe guuri ko afrique men ɓe gandi ko enen ɓe pirata koye ɗemɗe men soɓe janggi koye ɗemɗe men ɓe kalata ko ɗemɗe men ɓe parnoto ko ñantugal men ñanugal men lacciri ha ko men woni koɓe guuri deke firti koɓe aadayankoɓe ɗum noon ene moƴƴi goto men kala ñihla haqqille mum so halfinama juma anda wonɗo heedi holɗum hen leydi wawa ɓamtade yo Allah yurmo yaafo Adama Samba Daɗi so e nder haalande makko sud sarɗiyeji ndu leydi Sénégal hoko wi o wi suka ko hollete ko yiyata e télévision ko ɗum woni ko janggat ɗum woni ko andata suka ko holla ko ɗum woni ko yiyata neɗɗo ne ko nanna e nder suudu Allah ndu ɗum woni ko heddoto hen sabu ɗum o nanata haw suusa kanko ne yaade o waajo galle makko sabu ko ɗum o nanna ndeke firti noon ko alay sago hutbo o wona ɗemgal nanotongal wona hunde refinide wona hunde haɗade wona hunde harmude ala ko hunde fonde wonde il faut nannen yimɓeɓe haala Allah ka ɗon ɗo joguiɗa doole e nder oɗo minbar aɗa dari ala ko joguiɗa so wona salamburu ma yimɓeɓe pat nana cukkiti noppi mumen e guite mumen e haqqillaji e kunuɗe ene kuccitema yontere nde ha filti addiɓe ko laɓɓinaɓe gartira ɓerɗe ɗe haalanɓe koɓe nanata haalanɓe koɓe nanata soɓe kootiɓe kalana galleji mabɓe ko nanata soɓe kootiɓe kalana guiƴira mabɓe ko nanata hono way ko ni leydi wawa ɓamtade no mbirɗe nane Adama Samba Daɗi no wirno leydi wawa ɓamtade sukaɓe leydi mbawa nehade ɗon ɗo jooɗotoɗa e nder leydi ene waɗi comme no téléji 8 ha téléji 10 kala télé ko débat politique ƴettoje e nefodiral leydi wawa ɓamtade ɗon haqqillaji sukaɓe wawa wadde ɗon développé ɓayde suka koko holla ko ɗum yiyata enen hande gonɗen koye hollede gañam tumago e nder téléji Afrique kala nder téléji Afrique kala gonɗen hande koye hollede gañam tumago gonɗen koye hollede haasidagal gonɗen koye hollede nattude hulde Allah ɗo Allah wino kam rokkata laamu kala mo wela so tawi yonti wona kartal ma ittata lamɗo o kartal ma sabobinat kono ko Allah o hoddirta kartal ma sabobina Allah hoddira sa weddima kartal ma Allah hoddirani ngal wawa sabobinde il faut ganden ɗum bittinen ɓerɗe men e Allah subhanahu wa taala e ko min lammini lamɗo o so wonano kartalam lamɗo o laamotako so wonano Allah a wodata ko Allah wonni lamɗo o wonnuma jeyi sababu ya suɓoyo a suɓimamo a suɓakimo Allah suɓimamo waɗimo ɗon ɗum noon ɓayde Allah waɗimo ɗon an ƴeew teddungal teddina golle ma teddina hunde ma so tawi sumgoji goɗɗi ngari saɗa hattani suɓade mo cuɓoɗam sa hattanani cuɓoɗa goɗɗo so tawi kadi ko kanko Allah subti ganda kadi ko kanko Allah subti ɗum woni jabde Allah so tawi hande noon sukaɓe julɓe
sukkaaɓe afrique naaɓe ngari haa jettin won nokku natti yiide ene njuula ene ketto qur'ana ene petto ne ngubboya maayiɗo kono natti yiide haala allah natti nande natti jogaade haqqillaji waawde miccade ko allah farli ko allah wi ko allah wi waɗi ko natti kañumen pour men ko kañumen tan mbaɗata kañumen gittata kutoro doole e sembe aduna kane laara hay goto haalata tene sukaɓe ne ngara ne ñamba ɗum woni needi men surtout ɗum woni ko mbinomi fuɗɗode haala men so tawi en jiiɗi andude ɗo iwnoɗen walla ɗo paaɗen duttoɗen ɗo iwnoɗen seeɗa ma en ƴeew en goppi celol e celi e laabi en ɗacci bolol ko dangereux tene ko hunde bonde wonande rendo holɗum hen so tawi mi jooɗima e plateau télévision ala ko woni haajuyam so wona débat politique somi iwi e ñingde o mi ara e mantude o somi yalti e mantude o mi ñiŋa o sa ƴetti konngol annene ñiŋa kam manta o oya ƴetta konngol ñiŋa oya manta oya débat ji télévision hannde leyɗele men kala ko oɗo sifa jogii sukaɓe tokosɓe natti yidde laara ɗin téléji laarata ko internet soɓe jeehe internet ko ɗin débatji goni toon to internet to ko ɗin débatji goni e télévision ɗo hono suka o wawata ƴellitorade to banggue gurdam aduna mum ɗo ko saɗede mawde min to banggam hande kala mo ene hutbina yo hutbin joomen téléji ɓe woni joomen téléji ɓe yoɓe tinno ɓe kebbina lowɗele jewte e téléji mabɓe hono yimɓe ndemirta ha guura mawka dañe ɗin débatji yo kew hen ɗin image uji yo kew holno suka jangguinirte meccal hanata wonde ɓoccode ene jogay caggal politicien ji ene joga caggal haala ka anda ene fiidire ne werdodire kaaƴe ne werdodire lacrymogène aji hono suka o waɗata hawo yooɗa hawo garɗa hawo jogo gandal o humpito taw kande o fini omo jogui ɗo dillata téléji ɗi ne jogui on rôle holno téléji ɗi mbaɗata ha kebbina haqqillaji sukaɓe ko jangde wondude e wittu tan wawi faabade men ko jangde wondude e wittu ɗin débatji mbaɗe débat jangde débat ndema débat mecce débat kawral débat e débat yimɓe gacca débat ji politique débat ji haala bolle puyɗe gartira komin e débat normal mi hokkon ɗo yeru goto e nder afrique pop koye hutba yaade yeru goto e nder afrique naɓe so cuɓima laamɗo so wiyama hande tan tambiɓe cetal simgoji leydi mbi hande gañi ko Sar Abdoulaye Sarr woni hoorejo leydi janggo opposant ji jalta ene mbiya simgoji hitande aroyonde kominen gañoto hankkadi wontata kadi haqqillaji fof gonti koye élection paaɗo haqqillaji gonata e ndema haqqillaji gonata e gaynaka haqqillaji gonata e awo haqqillaji gonata e mecce haqqillaji gonata e développement haqqillaji gonata e gandal haqqillaji gonata e needi haqqillaji gonata e peewal gonata tan koye élection tan haqqillaji gonata to banggue Europe Amérique Asie kala nde voteji ngari ɓe gooti ɓe gayni wiyama ko oɗo gañi ɓe jejjiti élection ha laaɓi ɓe duttima e fewnude autoji ɓe duttima e fewnude avion ngaji ɓe duttima e fewnude terrain ngaji ɓe duttima e fewnude batoje ɓe duttima e fewnude téléphone ngaji ɓe duttima e wittude safara ɓe duttima e ɗum ɓe goppi kala kene wiye politique haaji mabɓe ala hen hanti ko débat culture woodi e téléji mabɓe ko débat développement woodi e téléji mabɓe débat économique mabɓe holno ƴellitorto woodi débat pétrole débat gaynaka débat awo débat taw ɗin débat ji kala suka mabɓe sene laara ne jiito hen koye men to banggue développement débat entrepreneuriat holno neɗɗo waɗata ha darna entreprise muɗum neɗɗo hande joguiɗo jawdi mum darindi temedere naggue joguiɗo hande 50 hectares jimɗo e maayo gonɗo ɗo ene sippira e meccel mum sa huɓɓi télé ma anani ne haale hande
jogiiɗo capantati nagge walla jogii temedere nagge sa yiɗi wadde société ma walla projet ma ko ni mbaɗirta ni mbaɗirta ni mbaɗirta waɗamo intéressé o yeeɓa télévision jarnamo ƴettude numéro o jokkodira e ɓen jogiiɗo capantati hectare walla 2 hectares walla 3 hectares o heeɗima ndema sa yiɗi hande fandinde 3 hectares beele ndema luggim walla ndema ɗum ko ni mbaɗirta ni mbaɗirta ni mbaɗirta ni mbaɗirta ni mbaɗi waɗamo intéressé kamɓe ɗum Europe Amérique Asie ko ɗum ɓe dadri men ɓe duttinta koye mabɓe koye ƴellitare ɗon ɗo ɓe gaddi laamɗo mabɓe laamu ɓe ndumtima kono Afrique so laamɗo jooɗima tan gasi heddiɓe keɗo mbaɗa cohor hay goto gollata moni kala ne waɗa cohor tene kadi heddiɓe ɗacca cohor ɓenna elle mbaɗen kono wostaɓe ni mbaɗen kono en gona yimɓe ni mbaɗen kono en ngala haqillaji ni mbaɗen tan kono yimɓe tan addaɓe adun eɗen goni puppeji tan yimɓe wonɓe ene jala men en hulɓini neɗɗo jangga heɓa diplôme wonta bolle poyɗe jangga ha heɓa diplôme wonta zéro natta hutorade haqille natta hutorade gandal natta wonde neɗɗo natta tan wonde neɗɗo tan complément wonta tan neɗɗel tan ngel ganduɗa kawni ngel ɗum ko hunde hulɓinide ngono rendo noon so ari ɗo henna khalifaɓe diine onon goni khalifaɓe aada onon goni khalifaɓe diine tinnoɗe nokku deƴƴotteɗo o loowe haqillaji yimɓe he koyne artiraɓe saabu Allah wi e deftere mum nde ay pindine yimɓe ɓe so oɗon pindinaɓe tan ɓe gartaɗe moon mbajuɗe yimɓe ɓe saabu wajude nafa neɗɗo ene nafi keefere ala ko haali julɗo ɗum noon alay sago téléji ardiɓe téléji ɓe tinnoɗe gusteɗi débatji ɓeyde débatji développement kollire ko yooɗi a wawa larde télévision France ha jiiya huɓere sofde a wawa yiide télévision France ha jiiya ɓalal mircofngal a wawa yiide télévision France walla Amérique ha jiiya lekkine duppa walla ni ko fate ɓen godron ne duppa walla sukaɓe ene duppa ponoje a wawa hay soko accident waɗi a yiyata oto ne hollira wiyata tan ko accident waɗi kono enen ko soofi tan jiɗɗen wadde ƴiƴam tan cuurki tan jeyge tan jeesene ɓawli tan ɓerɗe ne ƴoogi tan mo jiiɗa fo ne fitni ne finni e dow bolle puyɗe tinnoɗen e koye men Allah subhanahu wa taala walla men tinnoɗen e koye men Allah subhanahu wa taala walla men julɗo e mo wona julɗo kala enen kala hande koye laana goota gonɗen musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe rimɓeraneɓe so buuɗalirmede feri feeñe windere feeñe ɓatake men hande musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalla nen Mustafa,